nder leydi Benin ɗo, himɓe walliti sosai sosai dow ngol ɗo mauludu. To konngol ngole non woni ngol jogani ɗum pulaaku ngun? To, lalle en na'on genni meɗen ɗo Maysa, nden mun mauludu kan hawri jama'aare iri no waɗanno. Ngam mi sikki nde nayi nun ɗum hanne mauludu joɗante wuro amen mango ɗo, wuro Sheku Alhaji Umaru Kalale. Nden mun mauludu kan gasi, mauludu moy fu mi sikki wari, on jii jama'aare kan no handi warira fu, nun wariri hande. Kume ɗum wari hollugo no pulaaku e gonɗini diina muɗum. Pulaaku e gonɗini bo no watta ko wi'e lenyol, enɗam jokki hakkunde lenyi meɗen. Pulaaku e gonɗini bo ko laati ardangal muɗum fu, illa sekuɓe men mawɓe, man ɓe noddini fu ɗum wara ɗum jooɗo. To laamiɓe noddini ɗum wara ɗum hettino. Ɗum mun to hooreɓe pulaaku noddini bo, nun jiita pulaaku e heewira e wara jooɗo. Ɗum mun amma ɗum wari ɗo ɗum hettino waaju, ɗum hettino ko gurnam meɗen no hani yahira, ko jaango men woɗana en. Ɓaawo ɗon ɗum ɓeyda bo waajaago iri no kollirmi jama'aare naane. Mbi'mi to wi'aama jon, maƴala hanne ko gonduɗen, banda ko jiiton ndiyam suppito ɗo, yiite wurto to, mbi'an ni jon kan ahiru zamani nu hina ɗon kan fonnu. To, himɓe ni taw sai motta hakkillo mum, motta bo ɓandu muɗum ngam hanne ko laati seɗɗa gon ko milɗa no ɗum wi'ete bisata toyrata fu a tawan wa kam ɓuri toyra. Mo sai moy fu taw famana ka ɗo. Jamanu men ɗen gonan ɗum ɗo wala fu ko hoyi. Mun ko elun himɓe kan won ume. Hanne ta daari jon kaɓe hakkunde remooɓe e durooɓe. Kaɓe hakkunde mawɓe e sukaaɓe. Kaɓe hakkunde dow wuro du e hoore mum, debbo e gorko, dottiijo e yeyraajo mum. Ɗum fu hanne jamanu mun nu wari, amma sai ɗum darane, sai moy fu hakkila, sai moy fu nyoƴƴa munyal, yaafondira, kan won ko pinɗen tawɗe, kan haani bo kadi ko jokketen e muɗum. Mi eeli bo gettaali men, hanne to fitina gon waɗi nokku fu, ɓe cawro ga Allah. Wala fu ko laɓi, mi wi'ata kan nun warta jitta. Laɓi kan to watta fu, sai jiɓa ɓeyda. To yiite watta fu, sai jiɓa ɓeyda. Nden mun himɓe sai sawro, sai ɓeyda jokkugo enɗam hakkunde lenyi meɗen. Ɓe tasino bo dow golle maɓɓe. Durande hanne hoya, laddeji henyi. Nden mun sai ko yurmini, imman a faɗɗi hakkillo ma ɗo yaago duuɓi 5, duuɓi 10, duuɓi laso. A faman no ko heɗoyi en kan jaango e ɗum hunni sanne. Mun illa jon haani ummoɗen daroɗen, ko haani moƴƴine faa jaango meɗen wara welana en. Illa haani darane. Nden mun mi yetta moodiɓɓe men mawɓe waruɓe, sekuɓe ƴiwoyɓe illa genne gennele, genni e banno, illa Nigeria, illa Burkina, illa no ɗum wi'ete, Togo, Niger, wala fu himɓe mum ɓe waray ɗo hande. Mi yetta ɓe, mi sanna ɓe, Allah reena ɓe, Allah mooɓa moy fu. To e goonga si kam wakkati jande wittoyɗo en ndiyam illa hekki Kenya, ɗum fii baggu bittol jande. Si kam e laawol ngol ɗon ume non goodanɗa baabiraaɓe sukaaɓe janngooɓe ma ɗum bo laato woɓɓe bo faa hannde wonduɓe taw faa hannde e wattiray jande nden en dow laawol ngol ɗon ngol ɗen nani jande bittol muɗum en naati ɗen mbi'a yonta ñalaaɗe ɗiɗi non. To, hina anni to wi'aama ko anndunoɗen kan fa, to wi'aama pullo kan, luwal e alluwal kan laati. Luwal ngal kalum durande meɗen, ɗum kan ko pinɗen tawɗen non, ko annuɗen, ko baawuɗen non. Amma alluwal ngal bo, fa hanne dow ko pinɗen tawɗen non, ko haani gonɗinen non. To wi'aama alluwal kan won tewtol jande, kan won dartol jande. Jande dottiɓe men mawɓe ardiɓe ɓe mbi'anno a jande men ba to Shin nun woni. Neɗɗo ya tewta jande ne fa heɓa jande ne. Nden mun imma a jangay. A jangay modiɓɓere, a walana jande tubako en kan wi'ete jande boko. A walana jande fulfulde, wi'ete kolkol gurdam ma an e duniyaru kan mi sikki a wala. Ɓe jangay ɓe yaafo. Ko e lammi ni laato to wi'aama haala jande hanne. To limama dow bene meɗen ɗo, linyi to lisama ta daari fu, ko sakiti dow jandeji ɗin fu, a dawan farto fulfulde ɗum. Mo e haani ɗum ɗon moƴƴine, e haani ɗum ɗon darane. Imma a woodi sukaaɓe ma joyo, hanne sariya tilsinnu, joyo ɓe fu gatta ɗum jande. Hana a wi'e arande en mbi'anno nun, ta woodi tato, etta gootel paɗɗa jande ɓe ɗo, o ɗo gatta ɗum deme, o ɗo gatta ɗum ɓaawo nayi, a'a, ka ɗon haraka mum yawti. Ɓe fu ɓe jangan no, a woodi nayi ma, heɓoy biro ma, joɓa mo, gatta mo ɓaawo nayi ɗi, amma sukaaɓe kam, sey gatta ɗum jande. Suka waawan ko jangi, yahi école, warti, jooɗi e duɗal, janga bo moodiɓɓere muuɗum. Mi sikki to gonɗen ɗo en jangi, en kewti faa to kewtuɗen hannde, amma diina amen kam en boppay ɗum. Nden mum walaa fu jande ka ɗon e diina. Ko nanta ko hoddi ɗon fu, batu.